ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to wasetake salde baroɓe jakela wendinga walla Abdallah Jeeri Abdallah Waalo ɗito cuɓlela lawa seno busoɓe hayre mbara hayre gollere Samba Kunda kundama kon waktu yoni ato jabbi jala kame korkoƴela ene jeeya e gardede kabruji mena to leydi Sénégal ma en jaton to wasetake waɗɗani salde kame baroɓe jakela ñalawma hanki o ko pelgodiral hakkude aynaɓe kame remoɓe waɗi noon neɗɗo goto wasi hen fittandu muɗum to leydi Mauritanie landaji lundo e rima laamu leydi ndi ko fate banggue dialogue national taw kadi ko gonga e gonga kame luskoji ko fate banggue mbuñari to leydi Mauritanie ha joni kabruji men ma en ketto sawto wala bani men debbo sohna Farmata Bali to leydi Mali caggala jango wannongo toon ñande altina nde to wanno koye koninkoɓe leydi Mali ɓe hinde fama limore mayɓe mabɓe ɓeydima oɗo saaha yettima kene wona capanɗe tatto koninke to leydi Guinée Conakry rewɓe hanki mbaɗi seppoji mumena e nder leydi ndi kala gam wullitade ƴiƴam ɓiɓɓe mabɓe waraɓe e nder leydi ndi to Guinée Bissau ɓiɗɗo Sénégal najo goto hanki tajanama toon ma lelo duuɓi cappa duuɓi ma lelo duuɓi sappo e nayyi kaso taw saabi ɗum ko fate banggue huuɗo bonkoko to Côte d'Ivoire ɓiɗɗo ivoirien goto kam tigui tajana ma lelo duuɓi jeegom e kaso toon to leydi France taw saabi ɗum ko jokkodirde e makko yoga e sukaɓe taweteɓe to liiɓi gam taccindeɓe maaje kaɗe musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslari no gasa jolala hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo ya jeenaya kabruji mene ɗemgal pulaar ma en jaa ha ton to Fouta nokku biteɗo wasetake noon ne tawe e nder falde ene tawe e nder falde baroɓe jahela taw kadi e woɗɗani ton to wase jaafa noon ton to wasetake ne tawe nder falde salde woɗɗani baroɓe jahela to ne kadi ko pelɓodiral waɗi toon ñalawma hanki o hakkude aynaɓe kame remoɓe ha ganduɗa gorko jaranoɗo e duuɓi capannayyi biteɗo Saydou Tall kam tigui wasi en fittandu muɗum caggal nde heeɓi hen piile musde no fewi oɗo saaha ɓandu makko ne tawe to morga toon to Pété caggal noon dadiɓe taweteɓe to Pété ɓe hinde gendarmerie jeehi toon guila hanki walla subaka hande o gam waɗi toon loskoji mumen beele kadi jaam duumiɗo ene wawa artude toon saw saabi ɗum de ko fate banggue hakkude gaynaka kam e ndema ɗum noon yalti ɗum ko jayde leydi Sénégal woni Senweɓa joni koye Sénégal keddoɗen ma en jaton to Matam toon kadi subaka hande o ko accident musɗo waɗi toon caggal taxi goto couleur noir jaune caggal nde yinno doublade 7 place goto hawre werla goɗɗo ne ara ko famdi ko kala yimɓe sappo e joyo gañima hen ɓen gañiɓe noon aɓe tawe to hôpital mo Wourossogui joni koye Sénégal keddoɗen ma en kaale GV to Allemagne hoorejo leydi Sénégal Macky Sall ƴetti konngol ngam oɗo saaha ko fate banggue jokkodiral hakkude leydi Allemagne kame leyɗele Afrique ko fati kame faggudu e ndenka kame kisal kala joni koye Sénégal keddoɗen hoorejo leydi Sénégal Macky Sall jonde mum ñande aset jawtuɗo henno ko fati e banggue landa APR wo jaari tigui rigui jagorɗo kalfinade cellala ɓalli taw ko biteɗo Abdoulaye Diouf Sarr kono wo holliti ko fate banggue safara leydi Sénégal ene manki yuɓɓude no fewi oɗo sa noon yidde makko gueɗe ɗe kala yo tinne toppite guilay safroɓe ha e oɗo jagorɗo kame gollidiɓe mum kala hoore joli ndi holliti so tawi woni jagorɗo wotanama kene fota wonde 2 milliards ko préje franc CFA ko fate banggue safara leydi Sénégal ne foti diwde ɗo hen
ko addi haala hande subaka ko fate bange jayde leydi Sénégal namde kewde to Italie ko suka Sénégal najo goto wasi fittande mum subaka hande o tawde ko jaranoɗo e duuɓi sappo e jeetati ɗum noon koye marsonde ɗo ponoje pewnete ko pono goto fetti toon yoɓi fittande makko teni kadi o yarata koye duuɓi sappo e jeetati taw o gollatono koye usine goto toon to Italie ha joni koye Sénégal keddoɗena ma en kaale Papa Mayel Diop kam woni gardiɗo ko fate bangue boowe diwirɗe leydi Sénégal ko fate bangue laaɗi diwoje nder leydi Sénégal boowe muɗuma kanko ardi o yaltini konguɗi makko caggal nde o huccodirno yogay presse o holliti oɗo saaha mo gonɗena laamu leydi Sénégal ni heeɓi gam mahde kene fota wonde sappo e goho boowal taw ko boowe laaɗi diwoje e nder leydi Sénégal ko wona ɗum ko laamu ngu oɗo saaha heɓli kene wona temedere million koppreje France CFA gam mahde ɗeɗon boowe en joyi gonata ko international sirtinde on wona ndeɗo saaha mo gonɗen ko fate bangue so tawi laana ndi wawa e wi toon to leydi France ne wawi juriyade directement taw ko nokku biteɗo Cap Skirring ne tawe e nder leydi Sénégal ha joni koye Sénégal keddoɗena ma en kaale Seydina Fala Sarde yanke mo Benno Bokk Yakar taw kadi ganduɗa ko toon to sur sarɗeji nde leydi Sénégal jagguiraɗo kene fronde few biyeji 32 milliards koppreje France CFA taw ko biyeji ɗi moƴƴani mo nottonoki ko fate banggue dadiɓe loskoɓe kikiɗe hanke o o yeehi nottoyade kanko e hujjiyanke makko woni maître Alhaji Diofa ko wona ɗum kono waccitama o waloyi galle makko kono hande kikiɗe o ɗo kalaten woni 16h hande ma rutto toon ngam jokkitode loskoje makko wona ɗum kono yimɓe hewɓe so ndenayi koko jogori moddude e ɗeɗon gueɗe caggal yimɓe jeegomo jagganoɓe kam hawde saaha mo gonɗen ene tawe e juuɗe dadiɓe cuwa taw ɗeninede toon to cuuɗi niɓɓi taweteɗi toon to Dakaru ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Kaolaga galle imam Aliou Badara Ndawa kam tigui galle mum somi kikiɗe hanke o toon to Kaolack cumu ngu noon caggal nde koninkoɓe faabutini ɗum law mbawi arde gam ñippude nguɗon cumu haɗo ɗo gonɗe noon andaka holko saabi nguɗon cumu eɗen gandi kam ko kuura hewdude cumuji baaɗi hono noon teskama noon ko fata banggue jawdi daridi yaade jeygue kono ne kadi yoga e nguura gonna ko toon sumi kono o hollitama wonande hay goto hen gañaki ni wasani fittande muɗum ha joni koye Sénégal keddoɗen caggal Aminata Ka wargo mum toon to Malika kikiɗe heccanki jamma sanga 19h30 to place mo Malika toon ne kadi ko fittande suka gorko biyetenoɗo Abdoulaye Razak Kana kam tigui wara toon taw kadi police holliti wonande ko sahiseɓe janno e makko mataw hunde no tournirni fewani yoɓi fittande makko caggal nde o nawa to cuuɗi safara taweteɗi toon to Malika ha joni koye Sénégal keddoɗen jeere Thiès toon ne kadi ko sahiseɓe keeli toon fallantere taw ko bijouterie goto ɗo kanŋe yeyete ɓe naati toon ɓe tawi nawde toon ɓe dañi nawde toon kene wona million ngaji 5 koppreje France CFA e wiide jeyɗo oɗon bijouterie taw ko biteɗo Papa Thiama wo holliti wona ngol woni goo hitande ujunnaje 210 woni 2010 ndenne kadi sahiseɓe keeli bitin makko woni bijouterie makko naati toon nawi toon kene wona 17 million koppreje France CFA wo holliti ɓe ndewi ko caggal nde ɓe keeli fallantere nde ko toon tigui ɓe naatiri ɗum noon fotata wonde ko anduɓemo saabu ɓe nawani kala wonkoɓe ɗacci ɗon hay soko tawi ko koppreje seeɗa ha joni koye Sénégal keddoɗen ko fate banggue concert Wally Seck ɓiccon Seck jimowo ngana hande e nder leydi Sénégal concert mo jogorno wadde to Linguére ni tawi nder falde Louga ñande nogas e jeetati nduɗo hen lewru gonɗen jagorɗo kalfinade gueɗe e nder leydi kame jaccingol laamu woni Aly Ngouille Ndiaye dirtini oɗon concert saabi noon dirtinede oɗon concert ko ñalawma teddiniraɗo gaynaka e nder leydi Sénégal ene jogori wadde ɗum noon waɗata ko ñande nogas e jeetati nokku biteɗo Kayela taw kadi ganduɗa koye nder falde nde kanko jagorɗo biyeteɗo kanko jagorɗo kalfinaɗo gaynaka biteɗo Samba Jobel Ka beele o wawa yuɓɓinde oɗon ñalawma no foti yarude ni so tawi no woni on ñalawma ene waɗe ñalawma teddiniraɗo gaynaka so tawi kadi concert ne jogori wadde gam invité kala ko fati e banggue sabotage ko ɗum saabi noon
ɗe ɗo hen gueɗe mbaɗa invité ko wona ɗum ko noon ɓen sukaɓe yiɗɓe walise kolliti hen mette mumen no feewi to Sénégal keddoren ha joni ma en kal ko fati banggue Petrosen taw ko catal tammingal ko fati banggue pétrole leydi Sénégal ɓe kolliti wonande Sénégal ne heɓino gam ƴeññinde pétrole muɗum e ma jekkade leydi Sénégal taw ko barile mum hitande ujunaji ɗe nogas ɗiɗi kono ɗo sa dirtinama e wiide gardiɗo Petrosen kikiɗe hanki o dirtinama ha hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e tati taw ko débit hitande nde ɗon ko nden tigui Sénégal ƴeññinta taw ko barile mum gadiɗo ko fati e banggue pétrole e nder maje kadɗe leydi muɗum sen giwi to leydi Sénégal paɗen ko to leydi Mauritanie to leydi Mauritanie jayde leydi Mauritanie ma en ketto Afrique 21 kabaruji men e ɗemgal pular Afrique 21 ko jayde wiite noon yewtere haswani ñande 12 nduɗo lewru ndu gonɗen ndu caggal mum sifande hakkude laamu leydi Mauritanie e kame boigne islamique sifodiri kene wona 40 millions taw ko koppareji dollar beele Nouakchott ene seera e ɗom ka ha laaɓa caggal jonti limtinde Nouakchott no ɗum ɗi ha tengti e leegal bitegal Sococim K e Sococim PS oɗo saaha ndiyam ina ngakki ha no fewi pour Nouakchott ɗom ɗita ko 40 millions koppareje dollar taw kadi ganduɗa koye sifande nde boigne mo islamique e ballal boigne mo Mauritanie Maghreb en ligne ko jayde wiyete noon jillu hoorejo leydi Mauritanie to leydi Sénégal ngam tawtorede jonde jaam e kisal Mauritanie naaɓe taw ganduɗa ko moltoynoɓe e nder leydi Sénégal gila des années 80 Low battery, please charge. Power on. Bluetooth mode. jillu hoorejo leydi Sénégal ngam tawtorede jonde jaam e kisal Mauritanie naaɓe taw ganduɗa ko moltoynoɓe e nder leydi Sénégal gila des années 80-90 kolliti oɗo saaha yidde mumen ko yo hoorejo leydi Mauritanie keso o nde wawata yuɓɓinde gartagal mabɓe e nder leydi Mauritanie tawa kadi ina wondi e mbaadi peewal ha joni duttoɗen koye jillu hoorejo leydi Mauritanie to Sénégal e wiide jayre nde Sahara Média wonde hoorejo leydi Mauritanie joddinoma e jayde yanki mo leydi Sénégal tawa ko jayde wiyetende Lusullah on dañino namdademo namde ko faati e banggue oɗo saaha ko haalate e nder leydi Mauritanie ha tenti ko faati e banggue kalifandi e esclavage ko faati kadi e leydi ndi wonande gonga koko yaɓɓa e nder leydi ndi hoorejo leydi Mauritanie dañi jabtademo e ɗen gueɗe hayso tawi na woodi koye mbaadi heddi kono Mauritanie waɗi daawal mangal ngam haɓade ɗeɗon gueɗe laamu makko kadi ko yidde momtude kono wiye kalifandi e nder leydi Mauritanie ko hoorejo leydi Mauritanie o habri ɗum ko laana ndi wowa ka leydi Mauritanie gollotonoɗo e kaɗon laana ɓe ndiwi goto e gollotonoɓe e kaɗon laana biyeteɗo Ahmed Alamin Ould Bousham o riwama e golle makko o rimo noon ko goto e gardiɗo ndi wowa ka leydi Mauritanie taw ko biyeteɗo Ahmed Mittu Mawlud hewɓe kolliti rima ko ngakkede golle makko kono jayndeli ha tengti e jayde Sahara Média holliti na gasa wonde saabi riwedemo ko tuma nde Abdoul Aziz arti e bowallaɗo diwoje kanko nde bowallajo kanko on diwaɗo Ahmed Al Amin o dañino foddade e Abdoul Aziz o waɗi e nder réseau sociaux ɓe kolliti yataw wona ɗum jeeyi sababu riwedemo Senaliyun ko Senaliyun jayde wiyete noon ɓe kolliti suudu sarɗeji nde leydi Mauritanie taƴani ngaalu wonande jagorɗo kalfinaɗo jangde lesre oɗo saaha yettima milliard uji 4 ndiga
capanɗe jeegom e jeeɗiɗi million pawɗo temeɗɗe ɗiɗi e capantati e goho ujunere e capantati e goho ujunere ko ɗum woni ko taƴa taw koye haali taw ko uguye keso o ngam ngarɗinde jangde makko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas paaɗo ko fati e banggue jangde leydi Mauritanie yidde hoorejo leydi Mauritanie ko ngarɗinde kono wiye jangde ñawde e nder leydi Mauritanie ko jayde Sahara Média holliti ɗum wonande suudu sarɗeji mo leydi Mauritanie ɓe ciifodiri ngam oɗo saaha tajje kana wona milliard uji 4 hay ndiga capanɗe jeegom e jeeɗiɗi million temeɗɗe e capantati e goho ujunere ɗum noon ko beele jangde ñawde nder leydi Mauritanie wawa yaarude yeeso caggal suudu sarɗeji leydi Mauritanie jooɗodi e jagorgal kalfinaɗo ko faate banggue maaje kaɗɗe leydi Mauritanie holliti wonande awo nder maaje kaɗɗe leydi Mauritanie so tawi ɓimama kene wona ujunnaje nogas ɓiɗɗo Mauritanie naajo jeeyaɓe e nder leydi ndi kala ina gollo e nder maaje kaɗɗe leydi Mauritanie ha tengti to banggue awo ɗum noon koko fati e banggue emploi haɓade ko fati e banggue wasam gollago Mohamed Ould Abdel Aziz arti e laamorgo leydi Mauritanie ndew arti nde o dañi joddade e gonnoɗo cukko hoorejo suudu sarɗeji leydi ndi woni hono Bojel Ould Hamedi o jooɗodima kadi e gardiɗo landa APR ina wondi e yimɓe makko yonɓe no feewi oɗo saaha o holliti gardiɗo landa oɗo saaha o wi o wona gardiɗo landa dowrugol kono addanimo dowrugol oɗo saaha kanko ko citoyen omo yamiriɓe kamɓe foof yooɓe gon caggal haswani golle ma jooɗi peewi sohna Farmata Bahali ko Mauritanie keddoren ha joni jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue jeeygo duppi kene fota wonde 15 tonnes taw ko maaro taw kadi ganduɗa happum koko gasi e nder leydi Mauritanie landaji londo kikiɗe hanki o ɓe rima ko fate banggue kaldigala hakkude mabɓe laamu taw kada ko wiyete dialogue national ɓurɗo luggide beele kadi leskoji mbawa waɗede ɓen dirtinɓe jeeyi laamo sen giwi to leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali to leydi Mali wonande halfinaɓe ko fate banggue weeyoji taw kadi ganduɗa ko kalfinaɗo ko fate banggue Afrikaya siifi ñalawma hanki o holliti wonande ɓoyata malana ndiwawa ka Burkina Faso caggal nde ɓe ciifodiri e muɗum ma wattu iwde ɗon ɗo Bamako faade toon to Kayi ɗum noon kala yontere ko lawol gotol wonata taw kadi ganduɗa ko ñeewi kala yontere ko lawol gotol wonata taw biye muɗum wonata ko nogas e jeegom ujunere aller retour so tawi noon ko aller simple tan wonata ko 12 ujunere 14 ujunere taw ko hakkude Kayi kamme Bamako ha joni koto Mali keddorɗen mayen kal ko fatta banggue Mali actiɓe kolliti wonande jango wannongo heccanki ñande altine nde e koninkoɓe leydi Mali ɓe hinde faama taw koye nokku biteɗo tabankoro ne tawe nder falde Meneka woɗɗani keerol hakkude leydi Mali kame Niger ha koninkoɓe nogas e nayo mbasen pittali mumen limore mayɓe mabɓe ɓeydima koninkoɓe jettima 13 basde hen pittali mumen hewɓe mabɓe gañiɓe ne tawi to Niger woni hen keɓi artirede e nder leydi Mali e wiide jafoɗon e wiide communiqué armée leydi Mali ɓe jooɓima kene wona 17 bonijo ɓe nangui kene wona 100 bonijo taw kadi sakti ɗum ko jayde leydi Mali witende Mali acte to leydi Mali keddoɗen ha joni ñawore hanki yani wonande oɗo hen so gorko biteɗo Moussa Guindo sifti noon kanko yooɓino niɓɓel subaka taw ko fittandu imam Yette Bari kanko yooɓino fittandu mum sawde ona
artanno juuloyde ko nden tigi o faddi ɗum o yooɓi fittando muɗum kanko noon ñalawma hanki o ñawre makko yani mawlelo kaddi gurdam makko e kaso o wona jaltowo debbo ɓurɗo hewde duuɓi e Bamako taw kadi ko toɗɗaɗo jagorɗo ko fate banggue ballodiral e dow teddungal ɓurɗo naywude e Bamako kala biteɗo Hadja Adjaratou Kadja Togola kam yalti aduna kikiɗe hanki o yaltiri aduna noon ko duuɓi temedere e nogas e jeenaya taw kadi ganduɗa ko toon to Bamako ko ñalawma hande o wira taw kadi ganduɗa ko toon to nokku guenale biteɗe jikkoroni ɗum noon Bamako waasi debbo ɓurɗo naywude nokku o laamu ngu kala neldi duwaw dendagal ɓesgu makko kala joni koye Mali keddoɗen kala ñalawma e wiide jayde Mali Actu e ɓiɗɗo kecco jibinaɗo ɗon e ɗon ne tawane wedda e booli Bamako taw kadi ganduɗa qimaji kala mbaɗama hen ko hakkude jaarowo e duuɓi 18 e capanɗe tati ndungu ko ɓen rewɓe ke wadde ɗen gueɗe teni kadi ɓe qimima ko ɓuuri hewde wonata deedi koye guure ladde ɗe so tawi ha joomum fuɗɗima teddude seeɗa ara Bamako so tawi jibini weddo e bolol doga rutto yaha bolol mum ɗum noon yontinde loskoji mbatte hen kala jaggaɗo e ɗeɗo hen gueɗe beele kuule cattuɗe ene wawa fawede e dow moɗɗoma catal bitengal DRCCC e gardugol biteɗo Zedion Dembele ɓe kolliti ɓe duppi ñalawma hanki o nokku biteɗo jagone tawe e nder katti ɓe duppi toon kene fota wonde produit ji jonɗi no fewi taw kadi ɗin produit ji kala happu men koko gasi so tawi qimama e koppareje franc CFA ma jarmum yaha woniya 3 million sen giwi toon to leydi Mali paɗen koto Guinée seppo rewɓe hanki jaam yamo gam wullitade e ƴiƴam ɓiɓɓe mabɓe hewɗe warede e nder leydi Guinée saray sa so tawi seppoji mbaɗi ɓiɓɓe Guinée naɓe ne key fiɗede kure dutto jaltawɗo en aduna e wiide kalfinaɗo konngol mabɓe kamɓe rewɓe biteɗo Maymouna Diallo o holliti yidde mabɓe oɗo saaha ko international pelle windere ɗe nde mbawata wadde loskoji mumen ɗiɗo hen wargoji waɗɓe ɗeɗo gueɗe mbawa fawede jungo kono rewɓe laabe keedani hen caggal kamɓe kala hanki ɓe mbaɗi seppo mabɓe to cité Alpha mo Labé sen giwi toon to Guinée koto Guinée Bissau paɗena suka Sénégal najo biteɗo Alhaji Mora Dieba walla men Alhaji Mora Gueye kam tigui taƴana hanki ma lelo e duuɓi 14 e kaso siftini ɗon 9 lewru mars e nder ndeɗo henna hitande ko nden tigui wa jaggano wone firgonete goto kanko dongnanno on firgonete taw firgonoɗo ndeɗo ene wanno ken wona temedde 8 taw ko kilo huuɗo bonko ko ngol woni go neɗɗo jaggede nder Guinée Bissau taƴane ken wona duuɓi 14 e kaso ɗum noon fuɗɗima e ɓiɗɗo Sénégal najo to Côte d'Ivoire won ɓiɗɗo ivoirien goto gurnoɗo toon to leydi France kañumne hanki ñawam ma lelo duuɓi 6 e kaso taw kadi ganduɗa so tawi o yalti duuɓi 6 ɗi duuɓi 10 koyngal makko darata ko e nder leydi France saabi ɗum noon ko jokkodirde makko yoga e sukaɓe taweteɓe to Libi kala saaha o taccina ɗumen e ɗeɗo hen maaje kaɓɓe so tawi jomum ari ha yettima yoɓamo haalis ko wona ɗum kono won suka mo jokkodirno toon caggal nde on wasi fittando muɗum nde loskoji mbaɗa hen bamum oɗon suka addinimo tigui kaytol laamu ko ɗum saabi wo nanga toon to leydi France to leydi Ghana laamu akara ñalawma hanki o ɓe kolliti ɓe keptinani teni kadi ɓe jogorani hettinde wonande jeytari Togolanda tawne tawe e nder leydi Ghana ɓen kolliti koko jeyti koye mumen e wiide gardiɗo catal mabɓe ngal ɓe guinniri SGF kono laamu leydi ndi holliti heptinani ɗum sifande hanki toon to Dubai jagorɗo kalfinaɗo weeyoji laaɗi diwoje mo leydi Ghana sifodiri e cate jonɗe no fewi ko fati e banggue ndiwowa oɗo saaha laamu leydi Ghana sifi ene sooda kene fota wonde laaɓe 3 diwoje taw ganduɗa ko Airbus ganduɗa jermum ma won 8 e capanɗe 8 piccal 5 million koppreje dollar to Nigéria koñinkoɓe nayo mbasi pittali mumen e nder leydi ndi pelɓodiral hakkude mabɓe iswaba noon woni yadiɓe Boko Haram ɗum no waɗi koye nokku biteɗo Morte kene wona temedere fawde kilométre hakkude mum e maydi guri e wiide kalfinaɗo Kongola wonande laamu leydi Nigéria to Nigéria keddoɗen ha joni CEDEAO erima Nigéria nde uddita keeri mum hakkude mum e leyɗele hoddi mum siftindon Nigéria
ken woni joni lebbi jondi no fewi ko uddi keerol mum hakkude Benin hakkude Ghana kono ne kadi hakkunde mum e Niger to leydi Gabon horejo leydi ndi oɗo saaha mo gonden ne ñaaɗi ha ɓurti jaggi ken wona dizaine de yimɓe sappo fawɓe kamɓe kala ɓe tawi e cuuɗi niɓɓiɗi Gabon gam tumedeɓe koɓe dirtimɓe koppreje jonde no fewi caggal nde horejo leydi ndi wona celluɗo no fewi ngan sanga joguino tigui laamu leydi ndi ko chef de cabinet makko noon ittama e gollorgal mum toɗɗama jagorɗo goɗɗo ko waɗa ɗum ko holliti o wona jaafotoɗo kala dirtinɗo ngaalu leydi Gabon to Burundi kene fota wonde konin koɓe jeetato mbasi pittali mumen sappo e mabɓe majji haɗa ɗo goɗen cuwa taw yiite no waɗi koye keerol hakkude leydi Burundi kam e Rwanda ko worɓe jogitiɓe armeji jane mabɓe kono a heeɓen worɓe keptinaka ɗum waɗi koye nokku biteɗo mbaye noon kene fronde temedere kilométre e nder falde Bujumbura kono andaka waɗɓe ngalɗon baɗala musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno komin tonga noon kabaruji men garandi en kekiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guila mon sehli mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena